Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En tolni jama seeni ɓen fow, en tolni kadi musidɓe men ɓen wonɓe ɓen ka yaasi, wonɓe heɗitaade o darsu ɗo ma ndaara darsu on. En jarni jama on nootagol ngol. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo hawrindin en yewtugol ko nafata jama on, o nanina ɓe, o newnana ɓe huutorgol. Yewtugol fii nde yewtere ko woni yewtude ɗo hannde, réseaux sociaux, ko senngo wooto mi yaarata. Ngoya senngo wonaa senngo an. Senngo technique on e professionnel on, normalement ko informaticien ɓe, muutiiɓe duwa en waɗande ɗin conférence ji ɗon, yewta en ko honɗum woni internet tigi tigi, ko honɗum woni réseaux sociaux, ko honno ɗi woni gollirde nder nder ton, ko honɗum kadi woni ko suuɗii nder ton, ko enen en waawata anndude fii muɗum. Haray ko tigi tigi ɓe ko jannguɓe informatique ɓen, surtout professeur ɓe ɓen ka université ji, ma hooreeɓe société ji njani wonɗi ga fii sifa ɗin service ji, ko kamɓe duwa yewtude nde yewtere ɗo. Haray min yewtere nde woni yewtude nden ko ngoya senngo e battane ɗi réseaux sociaux ji ɗo, telen ma cenɗe ɗen ɗiɗi non, ka nafugol e ka lorrugol. Kono hatta mi yewta seeɗa fii réseaux sociaux ji ɗin. Neene e baaba réseaux sociaux, o minnata social media, neene e baaba mum on ko internet. Internet on ko waɗira ko ƴettugol goɗɗum ɗo, naɓa ɗo, hara miran hun ka itta ɗon dirnaaka, miran hun ka naɓa ɗon dirnaaka, miran hun kun ɗiɗoy non kun bee no feere, ƴetta goɗɗum ko woni e kuma miran hun to, adda e kuma hara hay gootum memminaaki. E hoore kadi hara ko ƴetta ko gooto alaa yiwde, jogaaki e junngo. Ɗee golle ɗoo, sincugol majje on ko fii larme ɗen waɗanoo. Feendo leyɗe marɗe doole ɗen faalaa jippirde, haɓa fii jogagol aduna Alla on, hari mo bee no mari laawol no ɗaɓɓitira fii humpitagol ko honɗum gaño mum on fewndudi e muuɗum e doole. Awa, eto kadi humpita yimɓe mum ɓen no yaawiri. Ɓe gollidataa ɓen, humpitaaɓe ko ɓuri e yawde ko honɗum fewndi, ko faalaɗon waɗde kon. Ayɓe maa ɓen kadi humpitoɗaa ko honɗum ɓe kippi e ko ɓuri e yawde heɓano dartoraaɓe. Gila 1969, o internet fuɗɗi. Fuɗɗa gollitireede tigi tigi on 1971. Jooni noon, miijitoɗon enen ko honde tuma annduɗen ko wiyetee kon internet? Enen ko honde tuma annduɗen ko wiyetee kon internet? Hari ko e nder ɗii duuɓi 20 sakkitori ɗo, si mi muutinoyi. Ko telen ma 1977, 78 haa yeeso, ko on tuma jooɗii ɓe waɗi réunion fii waɗugol kun arobase on ko yiyoton ɗo. Anndirton ɗum neeɓi. Tawi ne jooni tel, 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 tel arobase Yahoo ma tel, tel, tel arobase Gmail ma tel, tel arobase, ɗum ɗon neeɓi ko jooɗa halla fotta e waɗe. Hari tigi tigi on ko fii espionnage. Fii etagol humpito ko honto ayɓe mum ɓen fewndi, ko honɗum ɓe woni waɗde, humpitora, gunndo, henndo ko ko humpitori ɗo, gollitira ɗon non kadi fii bonnotugol ko ɓeyɗa jokki kon. Jooni non, si ɓe gollitirii ɗin piiji ɗon haa ɓe muutoyike, ɓe heɓii ko ɓuri ɗum ɗon kelɗude, ko ɓuri ɗum ɗon foorude, hannde kadi ɓe yiltitoto, ɓe natta ɗum ɗon fii ɗaɓɓere ganndal. Ko ɗum waɗi ɓayri iwi ka larme ko université ji ɗin atta jonneede internet. Université ji njani ɗin e leyɗe ɗen ton ko ɓen atta jonneede internet. Ɓayri noon feƴƴoyi on étape ɗon, hannde kadi ɓe inni jooni Acciten laawol ngol, yeeyitanen jamaa on, waɗen ɗum ɗo marchandise, jamaa on sooda, mo ɓe huutora. Ko on tuma internet on fuɗɗa huutoreede, honno en talan fii aduna Allah on fof. Jooni o internet ɗo, ko kanko woni neene e baaba ko innetee kon réseaux sociaux, ko innetee kon honno wiyetee lan lasli mum ɗon, daƴƴere mum nden. Jooni noon hannde enen ko impact réseaux sociaux on wonɗen yewtude fii mum. Batte mum on. Batte mum on. Kono ɗo en yewtude fii batte mum on, ɓe annden ko honɗum woni ɗi réseaux sociaux ji tigi tigi. Ɗii ɗo, karamokooɓe waɗooɓe recherche ɓen no wi'i, réseaux sociaux ji ɗin ko 1995 ɗi fuɗɗi. 95, on tuma ɗi fuɗɗa. Woɓɓe inni on tuma hari essaya tun, kono ko waawi tabutude ko 1997, ko on tuma réseaux sociaux ji ɗi waawi tabutude. On kadi ɗo waawi maanditaade, miijitaade, enen ko honde tuma ɗum hewti ga meɗen ga. Neeɓaali hay seeɗa. Ɓe maana hiɓe toonin ka fewndiɗen ɗo fewndo ɗo. Fewndo ɗo hiɓe gollitirde goɗɗum, no gasa wona duuɓi 10 ma 20, ɗum ɗon kadi hewto en ɗo tawa e feƴƴiino ka ɓe woni yewtande ɗo. Jooni o réseaux sociaux ji ɗi wonɗe yewtude fii mum, ko aalaaji mooɓindirayɗi yimɓe, waɗa haa ɓe fotta e nokku, ɓe faamondira, ɓe yewta, ɓe huuwondira, mo bee humpita oya no oya fewndori, ko ɗum ɗon. Ko waɗi si ɓe inni sociaux, ko newnangol jamaa on fof yo ɓe huutoro. On anndi ɗo jooni, e misal, hono radio, télévision, ko gooto tun huutorta. Ka station, ka radio on woni ɗon, ko on wonɗo ɗon tun huutorta. Luttuɓe ɓen fof kamɓe ko ɓe heɗito ɓe nana, kono kamɓe on ɓe wowlata. Journal télévision, si no waɗeede, ko nokku ka télévision on jooɗii ɗon tun, journal ngal wona waɗeede. Luttuɓe ɓen fof ko ɓe uddude téléji ɗin ka suudu, ɓe ndaara journal ngal, kono ɓe yewtidata e wonɗo waɗde journal ngal on. Réseaux sociaux ji ɗin non jooni ɗi ari ɗi feƴƴiti ɗon jooni, hiɗa waawi yewtudude e wonɗo wowlude ton on. Hiɗa waawi winndande mo, kan kadi o winnditane. Hiɗa waawi waɗde mo hito, kan kadi o waɗe hito. Jooni non ɓayru ɗum ɗo newnaama aduna Allah on fof jooni no huutorde, ko ɗum waɗi ɓe inni jooni wonti social, woni huunde sociaux, mo ɓe no waawi hewtude. Kala ka internet woodi, haray goɗɗo no waawi huutorde réseaux sociaux. Ɓe waawi huutorde réseaux sociaux. Jooni non ɗin ɗon, hiɗi jogii façonji buy. No woodi ko ɓe innete blog. Ɗum ɗon ko winndooɓe piiji njani fii jannugol, ma humpitugol, ma hollugol pehe. Ina blogueur. Ɓen ɗon ko mudawwanaatu ɓe innata ɓe. No woodi woɓɓe, aray ɗum ɗon ko fii yen jogondir. An e min, yen waawu humpondirde. Wano Facebook, e WhatsApp, e Instagram, e ko nanndi e ɗin ɗon. No woodi goɗɗi ko fii yen waawu wallindirde hakkunde meɗen. Wooda ko wallindirɗen, ko wano o Wikipedia, ma Dropbox. Ko ɗii ɗon, hiɗe waawi addude fii ganndal. Masalan, jooni mi yewta on fii ngal duɗal ɗo fof, mi winnda ko yahata page jowi, jeego e fii ngal duɗal ɗo, mi naɓa ɗon, Wikipedia on henndo, mara ɗon. Hannde kadi faalaaɗo huutorde ɗum ɗo wo, no waawi arde ɗon, ƴetta, kañum kadi feƴƴinana woɓɓe goo fii yo humpito fii ngal duɗal ɗo. Wano non feeno ɗo, no waawi wa dictionnaire wonɗo yewtude fii yimɓe ɓen, maa ko ɓe innata encyclopedia, ko yewtata fii huunde. Jooni, si ɗa faalaa yewtude ɗo jooni fii Sonsoliwi, ɓe yahay ɓe winnda kala ko ɓe humpiti fii Sonsoliwi, ɓe adda ka Wikipedia ɗon. Jooni non, si ɗa faalaa lanndaade fii Sonsoliwi, a udditay tun Wikipedia, ɓe haalane fof muuɗum. Ɗum ɗon no woodi. No woodi woɓɓe ko fii fotooji. Fii fotooji, wano photo box, ma photo bucket, ma Flickr, ɓen ɗon ko fii fotooji. No woodi woɓɓe ko fii vidéo, ɗum le ko YouTube. No woodi woɓɓe ko fii feƴƴingol tun pehe ma haalaaji, ma yewtereeji, ma konnguɗi winndaaɗi, wano Yahoo e ko nanndi e mum. No woodi woɓɓe ko feƴƴinooɓe fijindaaruuji, ko joueji ko fayɓe ɓen fijinta kon. Hara tigi tigi wona haqiiqa ko moƴƴinaa ɗum, e yimɓe ɓen yaha fijira ɗum ɗon, kono a sikkay ko haqiiqa, kono hara wona haqiiqa. Ɗii ɗoo piiji fof ko wi'etee réseaux sociaux. Ɗii ɗoo mo bee no waawi hewtude ɗi. Siɗa mari internet, siɗa ka buruure, ɗii ɗoo fof a gollitiray ɗi. Siɗa ka saare, a gollitiray ɗi. Kala ka wonɗaa, a waaway gollitirde ɗi. Jooni non, kala huunde nde yi'uɗen no waɗee feendo ɗoo, no mari nafa, no mari lorra. No wayi wa laɓi. So a ƴettii laɓi, a herƴirii ko herƴetee, ma a, honno wiyetee lan, a lesii ko lesetee, haray laɓi kin ko nafayki. Kono so a ƴettii laɓi kin, a tufii goɗɗo, ma a soppii goɗɗo, haray laɓi kin ko lorrayki. Donc, ɗoo jooni anndi ella on tigi tigi wonaa laɓi kin. Ella on ko honto woniri? Ka jogiiɗo laɓi kin on. Ko wano non kaafa, ko wano non finkaari. Si aɗa jogii finkaari, mboddi arii, a fellii ndi, ma a fellii kullu mburuure ñaametee kon, ma a fellii kullu mburuure lorray kon, anndi finkaari ndin nafii. Kono so a ƴettii non a fellii jawdi ndi annduɗaa lorrataa goɗɗo, ma a fellii goɗɗo, haray haala on lorri. Jooni, o internet ɗo, réseaux sociaux ɗo, kañum kadi ko nii wayi. Ko aalaaji wonaaɗi huutoreede. Mi sifo tawo seeɗa e nafaaji ko ɗi mari kon. Nafaaji ko ɗi mari kon, mi sifo seeɗa e mum. Telemma ka jokkere enɗan. No waawi waɗde an e musiɗɗo ma, weldiɗɗo ma, e humpondiron saa'i wo saa'i, jemma, ñalorma, bimbi, kiikiiɗe, ndungu, ceeɗu, hara ɗon humpondirde. Humpondirgol ngol taƴataa few. Téléphone on no waawi taƴude. Leeter no neeɓa. Kono réseaux sociaux on, si mo connecti, ɗa connecti, on humpondira saa'i wo saa'i. Yani waɗugol haa huunde nden yaaja, waɗa haa nde yaawa ko nafa. Jooni non ɗon, neɗɗo no waawi humpondirde e musiɗɗo mum, heɓuɗo welo welo nokku goo, o tawta mo welo welo on, o felisata mo, o jarna mo, o du'ano mo fii welo welo heɓii ɗon. Hiɗon anndi feeno ɗo, goɗɗo jibinante boobo, ɗon e ɗon, ɓe filma boobo on ka o jibinaa ɗon, ɗon kisan. Ɓe naata ka réseaux sociaux, hara wonɗo Amérique yi'ii boobo on, hara wonɗo ka taraw ley ɗon, ka ley suudu ka waya jibinaa ɗon, hara o yaali boobo on. Ɗon ɗon no waɗde, ko nafa. No waawi wonde kadi hara ko ella, ko masiibo, faatunde, ma accident. Ɗum ɗon kadi no waawi feƴƴinde nokku goo, on tigi muññintina, ma no wiyante lan yarlina, ma ko nande sifa ɗin piiji. Ɗum ɗo fof ko nafoore. Humpondirgol yimɓe ɓen ko nafoore. Humpondirgol yimɓe ɓen, ɓe faamondira fii jokkere enɗan, fii ko weli, ma fii ko satteende ko heɓi, ɗum ɗon ko nafoore jamaa on. Kadi, no waawi wonde sabu haa yimɓe goo immoo wakkiloo wallitagol goɗɗum. E saa'i goo, woɓɓe sabu réseaux sociaux ji ɗin no waawi wallitaade ɓe haa ɓe ɓadondira, ɓe faaboo tampuɓe, ma ɓe ittana aanuɓe annde maɓɓe nden ko nandi e sifa ɗin piiji. E no waawa wallitaade kadi fii yo yimɓe goo sansu jikkuuji mum bonɗi, nannga jikkuuji kelɗuɗi nafayɗi. Telemma ka politique, e réseaux sociaux ji ɗin no waawi wallitaade wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen fii yo ɓe waɗu publicité, ɓe waɗa campagne, fii yo ɓe ɗaɓɓu wootanooɓe ɓe. Ɗum ɗon ko nafa. No waawi wonde kadi hara laamiiɓe ɓen no mari ko ɓe faalaa yo jamaa on huuwu, ɓe hollita ɓe, tawa no wondani jamaa on e nafa ɓe, ɓe gollitira. E saa'i goo, no waawi wonde hara ko jamaa on tigi faalaa mooɓondirde, holla laamu ngun faale mum, maa ɗum holla laamu ngun huunde nde faalaaka nden. Mooɓondiree, inne awa ko huunde kaari men faalaa yo on waɗu. Si ko gooto e ɗiɗo wowli, haray no mettani fii laamu ngun, maa ɓe inna laamu ngun inna jooni men nani. Kono si tawi ko fow wowli, maa no wowluɓe ɓen ɗuuɗiri won wo, ko non jamaa on e lamɓe ɓen sansirta miijooji maɓɓe ɗin, ɓe waɗa ko jamaa on faalaa kon. On fow ɗon anndi 2011, e printemps arabe on, e ko réseaux sociaux ji ɗin wonnoo, honno ɓe entela neene e baaba, fii immingol yimɓe ɓe fow, ɓe yalta ka tarawuuje, ɓe waɗa manifestation. 2011, ɗon anndi Tunisie, après Misra, e ardi non haa ka fewndi ɗon. Ko ɗi réseaux sociaux ji kadi, ko ɗin ɗon wallunoo, honno ɓe entelan, telema Turki kadi fii yo ɓe waɗa haa, honno ɓe entelan, coup d'état on échoua. Telema ka ɗaɓɓere jawdi, ka économie, réseaux sociaux ji ɗi no nafa. Ka réseaux sociaux, ɗa waawi heɓude diplôme, yaltina diplôme ji maa ɗin fof, lanndoɗaa ɗa faalaa golle. Goɗɗo goo faalaaɗo sifa o golloowo ɗo, o yiida e ma, o humpondira e ma, o ƴette golle. Maanaa goɗɗo no waawi ɗaɓɓude golle, rewra, honno ɓe dala réseaux sociaux. Kadi, marɓe société ji njani no waawi rewrude réseaux sociaux on fii ɗaɓɓugol gollooɓe. Ɓe waawi rewrude réseaux sociaux on fii waɗugol publicité e production ji maɓɓe ɗin, ko ɓe woni yeeyude kon, waɗa haa jamaa on. No walla no kadi fii réseaux sociaux ɗum fii waɗugol marketing, fii yo jamaa on yiɗu ko ko ɓe woni yeeyude ɗo. Ɗon anndi so on udditi page ji ɗo, buy buy on yi'ay publicité ji ɗi no heewi haa no ronki fayda, haɗay ɓe ɓiƴƴondirde e nder honno ka écran, mo bee no faalaa yaltintinde hoore. Haray ɓe ɗuuɗi haa, ɗum ɗon kadi fof ko wallitagol wonɓe njulaade ɓen marɓe ko yeeyetee kon. Si ɗum ɗon feƴƴi, telema ka diina. Réseaux sociaux on fuɗɗori o darsu meɗen ɗo, ko réseaux sociaux on no walli, fewndo ɗo musidɓe men buy no ka yaasi, e hiɓe ɗuuɗi ɓuren enen wonɓe ka juulirde ɗo ɓen, e hiɓe heɗitaade darsu on, hiɓe ndaarude, hiɓe naftorde darsu on no wonirɗen ɗo ni, réseaux sociaux on no walli fii ɗum ɗo. No waawi wallude fii da'wa on, no waawi wallude fii jannde nden, no waawi wallude fii needi ndin, no waawi wallude fii piiji ɗi buy, no waawi wallude kadi dartagol ayɓe diina ɓen, addooɓe miijooji bonɗi e pehe bonɗe e kuuɗe bonɗe, ukka e nder honno hakkunde julɓe ɓen to fii lancugol hakkunde maɓɓe. E réseaux sociaux on kadi no waawi raɗaade ɓen ɗon, dirna ɓe. Réseaux sociaux on kadi no waawi wonɓe murtude nder ga, murtina julɓe ɓen kadi, no waawi ɗum kadi ɓanginde fii maɓɓe, ɓen ɗon kadi annde fii maɓɓe, jamaa on rento. Réseaux sociaux on kadi no waawi waɗde innugol jooni awa tigi tigi, yo en wallindir en fof fii no ka men moƴƴira, fii no piiji ɗin wonira no haaniri non. Ɗum ɗo fof réseaux sociaux no waawi wallitaade telema ka diina. So en arii telema ka ɓeynguure, ɗum kadi réseaux sociaux on no waawi wallitaade fii newgol paykoy koy. Hiɓe waawi faabaade fii programme ji e newiiɗi, an a waataano waɗde ɗin programme ji ɗon, ma buy waataano waɗde ɗin programme ji ɗon, woɓɓe waɗa ɗin programme ji ɗon, rewren ka réseaux sociaux, ɗin no programme ji hewta ɓeynguure nden, ɓeynguure nden naftora, ara no ɓuri neworde. An e misal jooni a waawataa jannude ɓiɗɗo ma on e piiji goo. Tawa ɗin piiji ɗon no ka réseaux sociaux, ɗa waawi addude ɗi, goɗɗo janna ɓe ɗi ɗon, hara ɗa suti, e hara no wondi e nafa, telema ka ɓeynguure. Telema ka sécurité, réseaux sociaux no nafa kadi. Telema sécurité on, tigi tigi waawi findinde jamaa on. Fuɗɗori code de route on ɗo, réseaux sociaux no waawi wallitaade fii findingol jamaa on, moodi neɗɗo ko ni haani wonirde yaarude ka tarawal njanal. Si ɗa doginde oto ko ni warrata, si ɗa doginde moto ko ni warrata, si a seppay ko ni warrata, waawi findinde jamaa on, telema ngon senngo ɗon. No waawi haɗude jamaa on kadi e anngal wongol programme, anngal programme on waɗgol pagayi, réseaux sociaux no waawi haɗude jamaa on. Kadi, telema ka cellal, e réseaux sociaux on kadi no waawi wallitaade holla jamaa on, wano jooni en buy, en yii ɗo tigi tigi ɓe haɗa yimɓe ɓen yargol ndiyam ɓuuɓuɗam, ɓe haɗa yimɓe ɓen ɗuɗɗingol sukkar, e ɓe wasiyo yimɓe ɓen ɗuɗɗe ñaamugol honno wiyetee la ñaameteeji men e ɗumaaji ɗin, hara piiji buy ukkaaki e nder ton, ɓe rentinda jamaa on yargol ko wondi e gaz, ma yargol ko ɓuuɓi, ma sifa ɗin piiji ɗon. Ɗum ɗo fof réseaux sociaux ji ɗin no waawi wallitaade ma, hara a hewtoyaali ka docteur, a hewtoyaali ka laptaani, heɓa ɗon information mo waawɗa huutorde ɗon, naftoraa mo ɗon, o nafe, yiya battane makko. Ɗum ɗo fof no waawi wonde Ɗum ɗo ko nafooji réseaux sociaux ji ɗin ni. Jooni non ko mi faalno yewtude fii mun kon, ko honɗum ko batte ɗi réseaux sociaux ji ɗi ko woni lorrude kon. Ko ɗum tigi tigi wonnoo fii yewtere nden, ɗum ɗo ko ɗum ɗo, kono mi etoto mi raɓɓinɗina ɗum. Go'o, telemma ka diina e ka needi. Réseaux sociaux ji ɗi jogiɗen ɗin fewndo ɗo, foti ko iOS maa ko Android, addan maa ɗi, ɓen ɗon woni dambugal ngal ka wona reweede ɗon fii yo ɗi aru. Ɗii ɗoo fewndo ɗoo hiɗi huutoreede fii bonnugol diinaaji ɗin. Hiɗi huutoreede fii sansugol neediiji ɗin. Hiɗi huutoreede fii majjingol julɓe ɓen. Hiɗi huutoreede fii yanñugol ko boni. Mi yiltito. Telemma ka diina, yimɓe bonɓe ɓe yiɗaa diina ɓen few no rewde e réseaux sociaux on sabita kala ko woni diina. Si huunde fow aybini huunde, nden huunde ɗon hay si nde hittuno e ma, hannde kadi degré on ɗuytoto. Ko nde welayno ma woo, si fow aybini nden huunde ɗon, degré ko yiɗnoɗaa kon ɗuytoto. Ko hittinoɗaa fii mun kon kadi ɗuytoo. Ko innaynoɗaa yimɓe ɓen yo wakkilo fii mun kadi ɗuytoo. Huunde no jamaa ɗuuɗiri ɓaawo mayre woo, ko non nde semmbirta. No jamaa on fanɗiri ɓaawo mayre woo, ko non nde lo'irta. Jooni non ɓee ɗoo no huutorde ɗi réseaux sociaux ji ɗoo, addugol miijooji portooɓe fii yo sansu jikkuuji yimɓe ɓen few. Wi'aynooɓe Alla alaa, wi'aynooɓe honno wiyetee lan diina ko fenaande, kala ko wiyetee diina ko fenaande. E wi'ooɓe ɓen ɗon fof jooni no heɓude laawol, no yaltina miijooji maɓɓe ɗin e pehe maɓɓe ɗen. Hannde kadi en yi'ii hari ɓe faalaaka diina e wonu ka kene. Jooni non ɓe heɓii laawol no ɓe hollira jamaa on diina haanaa wonde ka kene. Jikkuuji ɗin ɗoo, ɗii ɗoo réseaux sociaux ji ko woni en hollude kon fewndo ɗoo telemma ko boni kon, ko cowale, cowale, cowale ɗuuɗude e ɗii hollugol ko moƴƴi kon. Kono mi wi'i ko an wonɗo huutorde on. Haa jooni ko an hawloraa. Hiɓe sansude jikkuuji yimɓe ɓen. Hiɓe sansude neediiji ɗin. Paykun jogiikun masin. Saa'i woo saa'i si mo jogii masin, oo ɗoo annditataa immanagol mawɗo, annditataa hiwragol mawɗo, annditataa jaɓangol mawɗo, annditataa yewtirgol mawɗo needi. Hannde kadi ko kun masin hon ɗoo woni neene makko, ko kun woni baaba makko, ko kun woni piiji makko ɗin fow. Sansa jikku makko on few. En aroya ɗon kadi. On ella ɗon no woodi. Jooni non yaltingol piiji bonɗi ɗin, réseaux sociaux ji ɗin ɗoo, hiɗi dolni, tawi hiɗi hewti e kala galle. Galleeji taalibaaɓe, galleeji lamɓe ɓen, galleeji mawɓe gori ɓen, alaa galle ɗi réseaux sociaux on hewtaali. No woodi ɗoo e woɓɓe maanditiiɓe duuɓi 40 maa duuɓi 50 ado hikka, hari ko wonnoo kon ko siniman wi'etee. Siniman gooto no e saare nden, maa sinimanji ɗiɗi no e nder saare nden, e hellifaaɓe ɓen, ko gooto e gooto wakkilotoo yahude. Ɓuyɓe ɓen haray jooni woni makko ba ɗum no hersinanii ɗum yahugol. Sagataaɓe ɓen ko kamɓe yahaynoo, kono kadi haray ko ɓe suuɗo ɓe yaha, ɓe faalataake aduna o anndana ɓe hiɓe yahude sinima. Donc, ko nokku ngootu, no gasa so on tigi yehi sinima nde wootere, wona kadi lebbi lebbi si o yehitoya. Jooni non, on siniman ɗon tigi, on ɗon on ƴettaama, addaama haa hewti ka telefon maaɗa. Siniman waɗanooɗo to on, hari hiɓe wattani yiila e makko ko honɗum woni nder ton. Ɓe inna ɗum ɗo haanaaka holleede jamaa on itte. Hari ɓen no woodi censure, yani innugol jooni ɗum ɗo haanaa holleede jamaa, ɗum ɗo yo itte. On tuma hari ɗum no woodi. Jooni non ka telefonji ɗo, telemma leyɗe ɗe mara moyen ɗen, alaa ko ɓe fermira, honno wiya nder lan, site ji wonɗi addude piiji bonɗi ɗin. Leyɗe goo no dartaade, kono no ɗuuɗi. No wayi wa si goɗɗo no feraade kaaƴe 100, no faalaa fiɗude ma ka hoore. Jooni non an ɗa naɓude junngo, fii wata kaaƴe ɗen hewtu. Fii wata kaaƴe ɗen hewtu. Goɗɗe ko ga woni iwrude. Si a addiri ga junngo, har goɗɗe no iwri ga. Si a addiri ga, goɗɗe no iwri ga. Bi ma'ana réseaux sociaux ji ɗin no hewtude kala telefonji ɗin fow. Hiɗi yaltinde ton piiji bonɗi. Piiji bonɗi. Fotooji yimɓe ɓe honno ɓornaaki. Yaltina piiji findinayɗi sahwuuji neɗɗo. Findinayɗi sahwuuji neɗɗo. Si sagata yi'i ka debbo labaaɗo ɓorti, ma jiwo yi'i ka sagata timmuɗo no ɓorti, ɗum ɗon memminay sahwuuji makko ɗin. Si ɗum ɗon non waɗi go'o, waɗi ɗiɗi, waɗi yontere, waɗi lewru, waɗi hitaande, hannde kadi oo ɗoo haqqille makko ɗin fof iway e piiji ɗi o jokkunoo ɗin yaara ngoo senngo ɗoo. Sahwu ko tabi'a ko waɗaa ɗum e bani Aadama, no waali. Ko immotoo ɗum e saa'i, si immike e saa'i, ete no walliniree. Si wallinaama, waaloo ka woni ɗon. Kono si tawi toujours no memmineede, toujours no memmineede, anndi ko masiibo on hikkaade ɗon. Jooni non, fewndo ɗoo, ɗum ɗon no tiiɗi e nder golleeji ko réseaux sociaux ji woni waɗde kon. Mi feƴƴa ɗon, mi ara ka ɓeynguureeji. Ka ɓeynguureeji, réseaux sociaux on no lorrude. No waɗde haa ɓiɓɓe ɓen so'a wondema tigi tigi kamɓe ɓeynguure ne wonaa ɓe huunde wootere. Kamɓe ɓeynguure ne wonaa ɓe huunde wootere. Seedee mum, sukaaɓe ɓen, kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓen ɓe aldaa, hiɓe hoddi, kono hay kawtal, ko kawtal wonanta kawtal kon, hay ɗum no fanɗi hakkunde maɓɓe. Telefon makko on no ɓurani mo ɓeynguure nden. Wondugol kanko tun e telefon on feere no ɓurani mo kanko e ɓeynguure nden ɓe wona nokku ngootu. Ɗum ɗo ko woni waɗde. Kadi waɗi haa tigi tigi e dewle ɗen no bonirde sabu o réseaux sociaux ɗum. Ɗum anndi bani Aadama, si tawi gorko e debbo hiɓe wondi, ko desal woni hakkunde maɓɓe, haray toujours teddungal e mooɓitaare no woodi. Wondema kala haray welo welo e fijindaaro no woodi, kono ko teddungal ngal e mooɓitaare nden ɓuri ɗuuɗude. Jooni noon, so a yehii ka internet to, ɓe yiidataa toon ɓen, teddungal alaa, mooɓitagol alaa, ko haalaaji ɗi on tigi faalaa wolde wo o woolay. Fijindaaru ndun ɗuuɗay. Jooni noon neɗɗo ka o yi'i goɗɗo fijanoowo mo, jalana mo wo, haray wonkii ki jokkay. Ɗum no addude haa tigi tigi worɓe ɓen e saa'i goo yawana ɓeynguuli maɓɓe ɓen, ɓe huuwondira e woɓɓe ka telefonji ga. E saa'i goo kadi ara haa suddiiɓe goo yawana moodiɓɓe maɓɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe watta huuwondirde woɓɓe ka telefonji ga ɗen. E hiɓe holli ɗo, hono Grande-Bretagne 2011, ɓe waɗi recensement, ɓe ndaari, ɓe tawi cerle waɗɗe ɗen e nder leydi ndin e nder 2011. Ko yaata 33% sabu ɗen cerle ɗon ko o Facebook. Anndi kamɓe ɓe limay. Enen en mara on moyen limugol, en mara moyen waɗugol recensement. Kono kamɓe 2011, Grande-Bretagne, ɓe waɗi recensement, ɓe tefi, ɓe tefi, ɓe tefi, ɓe tefi, ɓe tawi 30%, ma ɓuri 30% cerle waɗɗe ɗen seeduɓe ɓen, ko Facebook wonno sabu. Sabu ko ɓuri kon ko worɓe ɓen no ukkondira e rewɓe jananɓe, sonnaaɓe maɓɓe ɓen humpitoo ɗum, ɓe inna jooni kamɓe hannde kadi dewgal ngal ɓe wakkilaaki hakkunde maɓɓe, jooni yo ɓe waynondir. Ɓayri o to debbo no hetti ɓuri mo kanko wonɗo galle on jooni ayo ɓe waynondir. Kamɓe noon hiɗon anndi si ɓe yehi si cergal waɗete be hewtoya, honno wiyete lan ka mairie, maa ka honno wiyete lan ka justice, ko toon ɗuman kayɗiɗi moƴƴinte. Jooni noon hara ɓe waɗi nder toon fof ɗumaaji ɗin, motif ji ɗin, ko ɗum waɗi ɓe calculi ɗon, ɓe ndaari ɓe tawi o Facebook ɗo no wonde sabu cerle waɗa toon ɗen. A meɗen ɗo, mi wata hottaade, parce que hay nokku alaa kam yahata mi ndaaroya, kay woɓɓe seedi hara ko ɗum woni sabu. Kono miɗo anndi noon ko woni toon kon ko ɗum woni ɗo. Bi maana worɓe goo no jarribeede yahugol humpondira e rewɓe jananɓe ka Facebook ga. No woodi kadi rewɓe goo wonɓe yahde humpondira e worɓe jananɓe ka Facebook ga. Ɓayɗo tun waɗi to, waɗay ɗo kadi. Waɗay nokku goo kadi. Haray ɗum no waɗde, ɗum ɗon ko ella moolanaaɗo no lorri, telen makka ɓeynguure. Amma telen makka cellal, ɗon kadi no lorri moƴƴa. Lorra moolanaaka. Ɗuɗɗinoowo, ɗuɗɗinoowo, mi woola, ɗuɗɗinoowo huutorgol réseaux sociaux ji ɗin. Huɓɓinoowo téléphone on, ndaara ɗum, ɗuɗɗina, mo mari nawnaaje buy. No jeyaa e ɗen nawnaaje, lo'ugol ndarɗe makko ɗen, si neeboyi seeɗa, ko yiyata kon ɗuytoto. O écran mo wonɗon ndaarde ɗo, écran bleu ɗo, rayon ji no woodi, ɗin rayon ji ɗon si neebii gite ɗen haa, hannde kadi gite ɗen ɗuytoto ko ɗe yi'aynoo laaɓa kon. Hannde kadi hay si ɗe yi'ay toon no laaɓata, ɗuɗɗingol ngol mi wi'i, mi nandaargol nde wootere maa laaɓi ɗiɗi. Kadi no adda on tigi heɓa nawnaare honno telan diabète. No adda kadi on tigi ƴuufa. Sabu anngal memminagol ngol. On tigi no jooɗii leer 2, leer 3, leer 4, nokku ngootu no jooɗii, ɗum ɓanndu no deƴƴini, alaa memminaade, alaa waɗde sport hay huunde, ɗee nawnaaje ɗo heɓa mo kisan. E saa'i goo, aroyay haa nawnaare ko wiyetee ɗum nawnaare calu gite nanngoya on tigi kadi. Hay so o waalike o ɗaanotaako. On anndi woɓɓe ƴetta e téléphone ko hun, naata nder ton waalo kañum tun faamino no ɗaani, hana no ndaarude ɗon haa finoya, e ɗaanoya hara anndaali. Jooni noon ɗum ɗon addoya haa hannde kadi si mo faala ɗaanaade tawa ɗoyngol arata few. Anngal ɗoyngol noon ɗon anndi ko goo nawnaare adde haa on tigi tawa o gollata. Kadi e ndaarugol ɗum haa waɗay haa on tigi ronka wawde maanditagol piiji. Maanditagol ngol ɗuytoto, yani hunjagol ngol ɗuytoto. Wawnooɗo hunjaade law, ko hunjotoo kon ɗuytoto. Ber ko hunjinoo kon kadi, o yejjitay buy e muɗum ko yaawi. Ɗum ɗo fof ko nawnaaje e lorrayre sabu ɗuɗɗingol huutorgol réseaux sociaux ji ɗin. Telen makka ganndal, ella won ɗo ton on, ɗum ɗon ɗuytay faamu on tigi on. Laaɓi wi mi yewta sukaaɓe ɓen ɗo, goɗɗo no weelaa heege tiiɗunge. O yaha, o heɓa kuntu ngootum biski o maɗɗo o feƴƴa. Yahoya haa leer, leer 2 kadi, o heɓa junngo tewtiga o maɗɗo o feƴƴa. Wona kadi leer, leer 2, o ndaara bomborde, o muyta. O ɗo, heege ngen iwata. Heege ngen iwata, haray mo weelaa. O ñaami goɗɗum, o waɗi ko goɗɗum ka hunnduko, o waɗi ka reedu, kono haa jooni mo weelaa. Ganndal ngal kaka defte woni. Jooni noon tuma accituɗaa defte ɗen fof, nannguɗaa e téléphone hunkun ɗo, hannde kadi ganndal ngal ɗuytoto woni. Ganndal ngal ɗuytoto woni. Bi maana, a acci ñaamude, jooni ko caadoy wuuruɗaa. Kadi wonaa caadoy faykoy hannde, kadi ko caadoy darnoy ko wonki, wonaa caadoy ittirkoy heege. Internet on ko noon mi faala waɗande on exemple. Jooɗagol ndaara ɗum ɗo, ndaara ɗum, ndaara ɗo, ɗuytay ganndal neɗɗo few. Seede mum, wonɓe huutorde français ɓen fof, so ndaari ko ɓe winndindiranta kon, langue français mo ɓe woni utilisé ɗon ko, ko langue ɓurɗo jaasude, ɓurɗo lo'ude, ko ɗum ɓe woni huutorde ka communication ji maɓɓe ka nder internet. A waawataa wolande ɗum goɗɗo, a waawataa winndande ɗum goɗɗo, a waawataa waɗude ɗum e nder deftere. Communication on. Ɓe change piiji ɗin fof, ɓe modifia, honno wiyete lan hara haalde kadi haala kan kelɗa. Ka arabu ko non wona warreede, ka français ko non wona warreede, ka anglais ko non wona warreede. Donc, ko wona winndede ko fof hannde kadi niveau on jippike. Kadi, buy, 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 no retardude yaagol lekkol bimbi. No retardude yaagol lekkol bimbi, sabu ko kanko e téléphone o wonno hiirude jemma. Kanko e téléphone o wonno hiirude, donc bimbi o retarda. So wattani yila 8h30, 9h, so yehi takko lycée ji ɗin fof Conakry ɗon. Alaa lycée mo yawton, tawon sukaaɓe goo daraaki ka ɓaawo cour. Alaa. Fof on taway sukaaɓe no darii ka ɓaawo cour. Ɓen ɗon ɓe aruɓe tawi, on no wente lan, e naataama, cour on fermaama. Fii honɗum? En inna ɓe weetor. Kono addi hayo ɓe weetor, gooto waata wiide hari ɓe janngude. Ko ɗi fiji ndaaruuji ɗo waɗi haa ɓe weetori. Ɗum ɗon kadi waɗde goɗɗum. Kadi, sukaaɓe ɓen alaa janngude ka lekkol tigi tigi, janngugol ngol. Ko ɗum waɗi, so nani hitaande be hitaande bac, ko njelo heɓi bac. Ɓe innay science sociale ko haa sabakaari, science math ko haa sabakaari, science expérimentale ko haa sabakaari. E nder 100 fof, 30 alaa heɓaade. E nder 100, 30 alaa heɓaade. Si heɓike ko 30, hay 40 kam, ɗum ɗo memataake few. 35 wonde no heɓo nokku goo, 24 no heɓo, 27 no heɓo, kono e nder 100 on a waawataa heɓude 40 heɓuɓe bac. Hitaande ɓe ndaare. Ɗum ɗon ko ɗum holli wondema jannde nden alaa ka janngeede. Parce que ko ber ko o jannaa kon ka lekkol ko ɗum ɓe lanndii mo. Ɓe lanndaaki mo toonin ko o janngi ton kon. Kadi so wattani yila ka meɗen ɗo, wonoowo premier de la République on, o tawa no gasa ko 15 sur 20 o heɓi. O yiyataa ɗo heɓɗo 17 sur 20, o heɓataa 19 sur 20, 20 sur 20 alaa e nder leydi ndi fof. Ɓurɗo muutaade on tawa no gasa ko 15, ma 15 virgule. Maana, hay gañiiɗo on, ko gañori kon tigi tigi on, wonaa ko kelɗi. Ɓinne ko kanko woni premier de la République. Menen haaju amen alaa on wongol premier de la République, ko moyen on haaju amen woni e mum. Hein? Ko excellent, 20 sur 20, ka 19 sur 20. Ka ko très bien, 18 sur 20, ma 17 sur 20. Ma ko bien, 15 ma 16 sur 20. Donc, si goɗɗo ari heɓi ɗa hono wiyete lan 14, ɓe windani mo très bien, haɗa très bien makko, ɓe windu tun fii wi'ugol très bien, kono wonaa très bien. Donc, ɗon no kadi ko ɗum sengo ɗon. Aren tele makka économie. Jawdi no bonneede. Yaafoɗon lan noon. Min kadi miɗo tawa e mon ko en fof huunde wootere. Fa inna man sawaka bi nafsihi ma zalamak. O faami? Mo fonnima e hoore mum hara o tooñaali ma ka. Jooni min téléphone an on, hein? 1 million, 1 million 500, 2 millions, 3 millions. Fii honɗum? Parce que mi faala heɓde Android e téléphone an. Jooni noon min, ka mi fewndi ɗon, ka galle an, ka ɓeynguure an, mi alaa valeur 1 million. Mi forsay tun woni. Mi forsay tun woni, kono mi alaa valeur mum. Jooni noon, kon ko mi woni forsude ɗon, ko jawdi mi woni bonnude. Jooni mo be heɓa Android, ma o heɓa iPhone. Jawdi buy wona itteede, ɗi téléphone ji soode. Hari no tigi tigi téléphone simple fii waɗugol communication nodda nooto. Mbuuɗi seeɗa ni yonay. Mbuuɗi seeɗa ni yonay. Kono ɓayde jooni fijindaar no ɗuuɗi ɓuri nodda nooto on, ko ɗum waɗi haɗa mo be ɗaɓɓa téléphone luxe. Hein? Mo be ɗaɓɓa téléphone. Ɗum ko bonnere jawdi ni. Mo mara wona yo dépense ɓuri ka haani dépense ude ɗon. Jooni noon yaafo ɗon, woɓɓe no mari téléphone ji ɗiɗi. Woɓɓe no mari tati. Jooni ko honɗum marɗa fii ko huutora fii téléphone ji ɗiɗi, téléphone ji tati? Non, ko si o réseau ɗo ɗumannaaki, ma si ɓeyɗon no satti ma ni, an ka honɗum? An tigi, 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 duuɓi 25 aɗa hikka hari a alaa téléphone. Hari hiɗa wuuri, ngurndan maa ɗan no feƴƴude, hiɗa ɓuttini, hiɗa faamondiri aduna Allah on. Donc, wonaa o téléphone ɗo woni sansude ngurndan maa ɗan. Ko an woni tawtude téléphone on e haajuuji makko on. Kan téléphone on alaa tawtude ma fii régilangol ma problème ji maa ɗin. Ko créangol ma problème ji woni. En jooni, hiɗa mari réseau ji tati, Celcom, Orange e Areeba. Ɓe soodana ɓee ɗoo fof unité, maanaa paykoy ittinteekoy kooƴe, soƴƴine, hirtine. Numéro téléphone maa on ko paykun, ne'eteekun. Hein? Kun holtintaake, kono kun ñaamay. Ko ko ñaamata kon kadi alaa yonde. Jooni ko haɗi ko ya soodu unité fii ya noddu. Jooni ko ya soodu unité, sa gayni kadi sooda pass internet. Jooni a heɓi dépenseteeɓe ɗiɗo, maanaa ko funeeɓe. Fii communication noddugol ngol, on ɗon ko unité ji feere. Fii pass internet on, ɗum ɗon kadi ko feere. Jooni on ko ɗo, honno wiyetee lan, Tammatul Kubra o woni. Sabu hiɗa fawde hoore maa ka hewtaali, a naɓi hoore maa ka hewtaali. Naɓugol hoore mum ka hewtaali toujours, maanaa si boobo inni dogay tun, o yanoyay. Jooni si neɗɗo inni o naɓay hoore makko ka hewtaali, no gasa o jippitoyo hala no satti. Ɗo hiɗen bonnude jawdi. En maraa mbuuɗi buy, kono ko téléphone on woni consommude kon, fayda no ɓuri ñaametee hoy won ko nécessaire kon ka suudu. Hiɗa wakkili hara ɓeynguure maa nden ittirtaa kooƴe boofo few. Kono téléphone maa on waawataa wonde hara o chargeaka. Ɗa wakkili wonde hara ɓeynguure maa nden hirtortaa salaaɗi. Kono téléphone maa on ɓe o chargé. Ɗa wakkili ɓeynguure maa nden ñaamataa huunde kaari, maa ɓe waɗantaake huunde kaari, kono ɓe téléphone on kanko o heɓa. Ɗum ɗo ko problème économie mo annduɗaa, internet on no ari, réseaux sociaux no ari, no lorrude en, kono en anndaa ɓayra haɗen no wela en. Huunde wela en e maa, a sikki a ella o alaa e mayre jokka ɗon. Si ɗon feƴƴi, hiɓe wi'i, wano leyɗe Porto wonɓe calculde piiji ɗin ɓen. Société ji njani buy, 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 no perdude jawle ɗuuɗuɗe, sabu ko gollooɓe ɓen woni accutude golle ɗen kon ka nder golle, gollitira internet on, réseaux sociaux ji ɗin. Golloowo ɗo ka meɗen ɗo, leer 8 gouvernement inni o gollu ñallal. Balɗe 5 e nder yontere nden, ko 40 heures on tigi duwa gollude. Hiɗon tanƴini feeno ɗo, ɗo yi'a goɗɗo wonɗo gollude effectivement leer 8 ñallal? Alaa. Ko hakkunde woɓɓe no ari ka makko, himo jaabaade téléphone, himo mo ndaarude o site ɗo, ko honɗum ɓe wi'i, ko honɗum ɓeyɗa wi'i, maa mo waɗi goɗɗum ka noppi makko ɗo, mo heɗitaade ko woɓɓe woni yewtude. Ko ɗum ɗon, donc o alaa gollude. Production alaa. Himo arde non, effective no woodi, kono production alaa. Jooni non kamɓe to ɓe inni société ji njani buy no heɓude perdi, sabu ko gollooɓe ɓen accitata golle maɓɓe ɗen nannga naatugol e nder réseaux sociaux ji no humpa, ko honɗum woni feƴƴude, maa ko honɗum kaari addani lan, ɓe mi jaabitoo mo kisan, kaari inviti lan, ɓe kaari waɗani lan, kaari waɗani lan. Ɗum ko goo. Ɗimmun ɗum kadi, haray yimɓe buy ɗo, si tawi mara moyen, hiɓe rewde laawi gon haa no woɓɓe faabora ɓe. Addanin ɗon, ɗum wano, waɗanin ɗon huunde kaari, okkin ɗon huunde kaari, waɗanan ɗon huunde kaari. Ɗum ɗo fof waɗay haa jawle ɗen iwa e juuɗe men, ɗe yaha ka ɗe haanaano yahude ɗon. Kala jawdi ndi ƴettuɗaa, dépensuɗaa fii yo ɓiɓɓe maa ɓe ñaamu haa ɓe haara ko weli, maa soodanɗaa ɓe, honno wiyetee, conci laaɓuɗi, labaaɗi, maa wallitoɗaa ɓe, ɓe heɓi ganndal kelɗungal, ɗum ɗo fof ko nafa nin ɗon jawdi ndi bonaali. Kono si tawii jawdi ndi wonɗaa dépensude ndi, an a alaa naftorde ndi, a alaa ñaamude, a alaa ɓornaade, ɓiɓɓe maa ɓen men, ɓeynguure maa nden men, haray ndin jawdi ɗon ko jawdi wondi yeebaade. Aren telen ma ka sécurité. Ka sécurité ɗo no hulɓinii moƴƴa, sabu kala jogiiɗo téléphone ka Android woni, maa ka iOS woni, honno wiyetee lan, iPhone ji ɗin. Kala ka wonɗaa e nder aduna Allah on, hiɓe anndi ka wonɗaa. Nodduɗaa, a noddaa, hiɓe anndi ka wonɗaa. Kala jogiiɗo ɗo, ɓe waɗi nga piihoy nder ga, ka wonɗa o, ka wonɗa e nder aduna Allah, ɓe anndu ma. Jooni noon, ɗum ɗon ko feere. Ɗimmun ɗum ɗon jooni ɗa arde inna ɓe awa min kaari. Si a naata ɗo Facebook, ɓe inna ya winndu innde ma nden. Winnda yettoore ma nden. Winnda date ka jibinaɗa ɗon. Winnda leydi ka jibinaɗa ɗon. Winnda golle ɗe wonɗa gollude ɗen. Winnda ko honɗum welay ma e nder piiji samakalaaji ɗin. Sa gayni winndude ɗum ɗon fof, ɓe inni addanii men photo ma on. Adda photo. Ɗo, a woni maccuɗo ɓee ɗon. Kala ko ɓe faala waɗde ma, ɓe waɗete. Kala ko ɓe faala waɗde ma, ɓe waɗete. Maana no way wasi a ɓortike haa laaɓi pos, a lanndike goɗɗo, "Iɗon sutii lan?" A ɓortike haa laaɓi pos, inna, "Iɗon sutii lan?" Ko non wayi. Si tawi tun on tigi jonni ɗi information ji ɗo fof, tentini si o naadi numéro téléphone makko on ton, haray hannde kadi lanni o ɗo ɓe jeyii mo. Kala ko fewndorɗa, kala ko hewti ka téléphone ma ɗo, haray hiɓe jogiti. Kala ko rewi ka téléphone ma ɗo feƴƴi, hiɓe jogiti. Kala ko rewi ɗo ka téléphone ma ɗo, hiɓe jogiti. Ñande ɓe immani ma wo, ɓe hewtete. Immanagol ma ngol no mari façon ji buy. Façon arano on ko fii warugol on tigi, eliminugol mo, elimina mo. Miɗo annditi ɗo Cheikh Abdul Aziz Rantisi, hari ko hooreejo Hamas, ko garde corps makko, téléphone garde corps makko on waɗi haa ɓe anndi ka o woni, ɓe ari ɓe, honno wiyete lan, ɓe jippini bombo e hoore makko, ɓe wari mo. Ɓe inni kanko o jogotaako téléphone, parce que so jogii téléphone ɓe annda ka woni. Garde corps makko tan no jogii téléphone. Ɓayru ɓe anndi, ɓe inni jooni men sansane garde corps, parce que on no joginoo téléphone ñalaande kaari. Ɓe inni no accee mo ɗon. O ko ɓiɗɗo anndi. Kono sabu on téléphone on ɗon ɓe ari ɓe wari mo. Ko maandi ton. Wondema ɗon ko go'o. Ɗimmun ɗum, si hiɓe faalaa jaɓitude jawdi e juuɗe ma e hoore forcé, hiɓe wawma ɗaɓɓitude haa ɓe hendo ma, ɓe jogo ma, ɓe inna sa ittaali haa saaba gaɗa a hettotaako. Ɓe rewra ɗi réseaux sociaux ji ɗo, ɗi téléphone ji ɗo. Hiɓe waawi ɗaɓɓitude photoji ma ka wonnoɗaa an tun, ɓe ƴetta photoji goo ka annduɗaa ɗi ɗo hiɗa hersa hay ndaarugol ɗi, wonaa noon fii ɓadagol ɗi. Ɓe ƴetta ɗin photoji ɗon, ɓe ara ɓe takkinira e photo ma on. Yiwɗo wo inne ko an e oo ɗo wonduno. Ko an e oo ɗo wonduno. Jooni noon ɓe addane on photo ɗon, ɓe inna awa jooni o photo ɗo, ɗo ko ɗum ɗo, ko ni woniri. Jooni waɗa huunde kaari, naa ɗum men yaltina photo on. Ɗum ɗon no fewndi telema ka sécurité. No fewndi ko ɓuri ɗum ɗon, e hiɓe waawi etaade haa hendo photoji suddiiɗo. Ɓe eto haa ɓe takkinira mo e ko o aldaa e mum. Ɓe yaha, ɓe naɓana mo, ɓe nodda mo, ɓe inna hino photo on, sa waɗaali huunde kaari, men hollay moodi ma. Ma ɓe waɗa ɗum gorko on, ɓe inna sa waɗaali huunde kaari, men hollay ɓeyngu ma. Ma men hollay ɓeynguure ma nde. Ɗii ɗoo piiji fof, telema sécurité on no ton, no hulɓini, ko no mari battane kaanuɗo. Amma ko mi faala wi'ude jooni ko honɗum waɗeten ɓayru ko ni woniri, ko en eto kala profil mo marɗen ka internet, reenoɗen haa jonnugol détail fii meɗen on. Reenoɗen jonnugol détail fii meɗen on ka internet, ka réseaux sociaux, surtout numéro téléphone ji ɗin e photo ji ɗin. Wattane haqqille moƴƴe e mum. Ɗimmun ɗum, ɓe wonen yimɓe teddinɓe diina, teddini needi diina. Maana, en saakitataa fenaande. En saakitataa fenaande. En saakitataa faahishaaku. Si hewtii ka téléphone meɗen, en ittay. Kala ko yi'uɗen tawi haanaa ɗum ɗum fof en ndirnay. Kadi, ko ɓe teddinen yimɓe luttuɓe ɓen. Eɗon anndi ɗo tigi, feenor ka men Lagine ɗo, eɗon anndi goɗɗo no ñaaweede fii himo huutori ɗi réseaux sociaux ji ɗo fii yennugol leƴƴi go'o e aybingol leƴƴi go'o, feenɗo ni himo nootaade ka justice. Enen ko en reeno hara réseaux sociaux ji men ɗin ko fii ko naftoren, wonaa fii ko lorriren goɗɗo, hara wonaa en yennu goɗɗo, wonaa en aybin goɗɗo, wonaa en yennu leñol, wonaa en aybin leñol, wonaa en aybin hay e huunde, bel ko naftorten kon, huutoren ko lutti ko wallitoɗen. Kadi, honno wiyantee lan ko ko woni arde ka téléphone ji maaɗa, wondema hara ko an lanndi, wondema arana e hoore mum. Goɗɗo addane photo, ene ɗum ɗo weliima? Waɗira ni hondu ɗum? Si a naɓi ɗon, a yehi, awa anndu an e ko marɗa kon fof yaari ton. Kala gunndo ko marɗa yaari ton. So a inni kadi welaali ma, ko gootum ɗum kadi ko joginoɗa ga kon fof yaari ton. Donc, reenoɗen huutorgol, yiigol photo ɗum, inna o photo ɗo weliima. Jooni noon wona e waɗeeɓe ɗon, invitation ji ɗin, si ɓe invitiima, si tawi tun wona yimɓe ɓe tawɗa ko am e maɓɓe jokki huunde wootere, kala invitation arɗo, néglige mo, wota gollitir mo, wota huutor mo. Si kadi feƴƴi, reenoɗen wata en waɗu fotooji men, ma fotooji ɓeynguureeji meɗen ka réseaux sociaux. Eɗen ɗuɗɗini ɗum moƴƴa, mo ɓe no naɓude photo, naɓa ni, naɓa ni, naɓa ni, wata en naɓu fotooji ɗin. Mi yewti on naane. Ɓe ƴetta e photo ma ka wonɗa, ɓe adda goɗɗo, ɓe takkindira, hara a wata yeddude hay fus. Hara a wata yeddude, o Photoshop. A wata yeddude, yiwɗo o kadi hooloto. Ina e yaka kaari ko ni wayi, jooni noon reenoɗen naɓugol fotooji ka réseaux sociaux. Tigi tigi a hatonjinaagoy. Ko ɓayri tun woodaama, jama on tanƴini tun ɓe ɓe huutora. Min mi hatonjinaa e photo am min. Min on mi hatonjinaa e photo am on. Miɗo anndi hoore. On faamini? Onon ɗo kadi ɗe yidde mi hatonjinaa e photo mum. Hay gooto mon ɗo mi hatonjinaa e photo mum. Miɗo yidde lanni. Wonaa photo mi woni huwondirde ka an. Si min mi feƴƴi, yo Allah yaafo la, yo Allah lanni, photo an o alaa servude hay huunde hannde kadi. Feƴƴinɗo o kadi photo makko on alaa nafude hay fus. Ko neɗɗo on wona huwondireede, ka o woodaa ɗon o huwondiree, so feƴƴi, feƴƴi. Donc, reenoɗen naɓugol fof, ɗuɗɗingol fotooji e nder ɗum. Kadi, wata gooto weldu e goɗɗo ka réseaux sociaux ji, ɓe yewta, ɓe yewta, hara ɓe anndindira, haa ñannde goo o inna miɗo faala en yiidu, jooni fotten nokkel kaari, wata jaɓu few. Woni gorko, woni debbo. Si on yewtii ka réseaux sociaux haa ɗo winndindirande, ma ɗon yewtude ka honno vocal, ma ni e ni, kala no wonɗon huwondirde, a anndaa mo, anndaama, a addaniima fotooji, a naɓaniima fotooji, ɗum ɗo, ɗum ɗo, jooni yiiden nokkel kaari, wata waɗu few. An gorko wata waɗu, debbo kadi wata waɗu. Wata ɓe waɗu few. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray ɓeynguureeji men ɗin wattana yiila, surtout sagataaɓe ɓen e jiwɓe ɓen, e ko honɗum woni ka téléphoneji maɓɓe. Woten hulu innugol ɓe jooni, ɓe vérifier ko, ndaaren ko honɗum woni ka téléphoneji maɓɓe. Tawi ɓe sattini, anndi haray ella no nder ton. Si ɓe newni, hara ella o alaa nder ton. Si tawi noon ɓe inni jooni ko ono woni baaba gooto, maa ko ono woni gore, maa ko ono woni ni, anndi hannde kadi jooni on non on laawike ma. Hein? Ɗum ɗo téléphone o memataake, mo koɗi téléphoneji ɗin fof, hay huunde yaltata nder ton. A udditay fof, men yiya ko non nder ga. Hein? Ɗum e wakkilo ɗum ɗon kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, aray, wata en hoolor, honno wiyetee lan, ɗi réseaux sociaux ji, e hay e huunde. Si hewtii huunde, piihun gootun, ko naftorte nder ton, ƴetten ko naftoren, kono wata en yahu innen ko kon ɗon wonɗen e hooloraade ado e muɗum. Ka ber ko mi faami kon, ɓeynguureeji men ɗin, sukaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, rewɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen, jiwɓe ɓen, buy maɓɓe, Allah subhanahu wa ta'ala on jarribike ɓe, hiɓe yaarude ka ɓuri ooñorde ɗon. Buy e maɓɓe, mi naali fof. Kono buy e maɓɓe fen ɗon no yaarude ka ooñori ɗon. Jooni annditen en fof wondema Allah subhanahu wa ta'ala no mari kambaaji. Ɗi o kambani en, mi janngay ɗo ɗe aayeeje ɗo, anndita wondema ɗum ɗo ɗo ko won ɗum aroyde. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ñalaande hewtay ɗenngal ngal tigi wonata seede contre ma. Ko an nannga hiɗa ñaaweede. Jooni noon ɗenngal ngal ara daroo contre ma. Go'o. Juuɗe ɗen daroo contre ma. Koyɗe ɗen daroo contre ma. E nder kala ko on tigi huuno. Yawma idin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Nden ñande mo bee hettay ko wonno waɗde kon ɗo. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Aayeeje Qur'an ɗen no heewi hollayɗe en wondema neɗɗo njanɗi fanɗi. Foti o waɗi e kene ma e gunndo, Allah subhanahu wa ta'ala on no winndeede. Piiji ɗin no winndeede. Feende ɗe aayeeje ɗo jippoto, no gasa hari no mettani ɓe fii faamugol. Kono enen ɗo jooni en faami. Ha? Ko yewtuɗen ɗo kon fof no ɗo ka téléphone je ko ka. No filmi ɗo ka caméra ka. Si ɗum ɗo yaltinaama yeeso an, innama Cheikh Oumar kan wolno ɗum huunde kaari, miɗo waawi yeddude. Hino lan ko min tigi ni, miɗo wowlude, hino hito an ko, hino hunduko an ko no memminaade, ko min tigi ni. Miɗo waawi yeddude. A, jooni noon Qur'an on kadi ko wi'a, koyɗe ɗen kanje ko ɗe seede. Juuɗe ɗen ko seede, ɗenngal ngal ko seede. Kadi, buy no suuɗaade. Yimɓe ɓen anndaa hiɓe ukki e ɗin piiji bonɗi. Buy no suuɗaade, yimɓe ɓen anndaa ɓe ukki e ɗin piiji bonɗi. Ka kene ɗo, alhamdulillahi rabbil alamin, kono ka gunndo, hiɓe ukki e mum. Ɓen ɗon kadi, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Suuɗaade yimɓe ɓen, ɓe waɗa ɗi piiji, jemma, ma ɓe ka koyen hoy. Ɓe suuɗo yimɓe ɓen, ɓe hersa wata yimɓe ɓen yi'u. Ɓe suuɗo. Ɓe alaa suuɗaade Allah subhanahu wa ta'ala. Allah non kay no wondi e maɓɓe. Si a suuɗi ka a yaari to, Allah no wondi e ma. Si a ardi ga, Allah no wondi e ma. Kala ka wonɗa, Allah no wondi on tigi. Jooni non, si a suuɗi ka yimɓe ɓen, a suuɗaaki Allah, hara a hisaali. Hara a hisaali. Allah no wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ko woni muhita, yani mo huuɓidi fof, mo huttintini. Alaa ka on tigi yaltira. Kala ko wannoɗaa kon, Allah on no jogii ganndal muɗum, ganndal huuɓungal, alaa ko on tigi waawata yeddirde. Aaya o kadi wi'i, "Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Kala ko wowluɗaa ɗo, foti ko an e debbo janano woni yewtude, foti ko internet yewtuɗon, foti ko e yiitere yiiduɗon yewtuɗon, Allah subhanahu wa ta'ala no inni malaa'ikaaɓe no winndude. Ko ɓe suusata kon wowlude ka internet ɗo, ka réseaux sociaux ɗo, ɓe suusata wowlude ɗum ɗon si tawi ɓen tigi no darodi. Ɗum kadi yon anndu Allah no winndude. "Wa inna alaykum la hafidina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun." Annde de malaa'ikaaɓe no dari no winndude ko ko wonno waɗde ɗo. Tawno ko ɗum ɗo tun, harayno en inna alhamdulillahi rabbil alamin na sitta. Kono no feƴƴiti jooni. Jooni wonaa min ko mi woni waɗde kon tun, maapini lan, miɗo ƴettude ɗum non kadi mi naɓa. Mi naɓana woɓɓe. Ɓen non kadi feƴƴinana woɓɓe. Ɓen non kadi feƴƴinana woɓɓe. Maana, miɗo waɗde ko boni kon, mi saakita mo. Jamaa fof annda fii mum. Ɗo, ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala no kambani waɗooɓe sifa ɗi piiji ɗo. "Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah." Yiɗugol tun yo bone on saakito hakkunde julɓe ɓen, Allah subhanahu wa ta'ala kambani on tigi wondema himo mari lette muusuɗe aduna e laakara. Yiɗugol huunde nden. Jooni non si on tigi waɗii nde, itti e sikke. E nder ka juma mi yewti, min ni ka qissa annabi Luut. Ɓayru ko yimɓe waɗanooɓe faahisaaku ngu hari sifa mum alaa. Gorko yiida e gorko. Ɓayru Allah on hoddiri halkugol ɓe, O halkuno ɓe, o wattidi e maɓɓe ɓeyngu Annabi Luutu. Ɓeyngu Annabi Luutu tawano e halkanooɓe ɓen. Hiɗen anndi le hari kanko, o alaa waɗde luutiyankeyaagal, parce que luutiyanke ko hakkunde gorko e gorko. Hari kanko o alaa waɗde. Kono tawi hari ɗum ɗo no wela mo. Himo supporti ɗum ɗo. Himo wondi e maɓɓe. Himo innude ɓe jokku. Yiɗugol makko ngun tun, ɗum ɗo waɗi haa kanko e maɓɓe ɓe fof ɓe halkidaama. Ɗo, "Man ahabba qawman hushira ma'ahum." Mo yiɗi yimɓe, ko kanko e maɓɓe immindinte yawmal qiyama. Ɓay noon enen hiɗe yiɗi Nulaaɗo, hiɗe yiɗi Khulafa ar-Rashidun, hiɗe yiɗi sahaba, hiɗe yiɗi annaba ɓen, jokken golleeji ɓen ɗon ɗin immindine ɗen e maɓɓe. Si wonaa ɗum, haray ko ɓe ɓe wonɗen jokkude ɗo. Golle ɗen ko golle ɗe wonaa kalkileede. Yewtay ɗo, malaa'ika ɓen, ɓe ɓe wonɗen yewtude fii mun ɗo, hiɓe waywa koye ordinateur hoy ɗo, koye machine hoy ɗo. Ɓe anndaa hay fus. Kono programme, ko waɗɗaa wo ko ɗum wonaa winndeede. Mono faalaa composude numéro an on, si o falji chiffre ngootu, menen ɗiɗo men yewtataa ka téléphone. Menen ɗiɗo men yewtataa ka téléphone. Donc, a compose numéro an on exact, si yewten. Jooni kamɓe kadi ɓe anndaa winndugol goɗɗum. Koko waɗɗaa kon, ko ɗum ɗon tun ɓe woni winndude. Ko honɗum anniyinoɗaa, kamɓe ɓe anndaa ɗum ɗon. Ko honɗum miijinoɗaa, ɓe anndaa ɗum ɗon. Kono a waɗii ɗum ɗo, hee, a mi winndi. Jooni en fottoyay. Donc, yo jamaa o reeno, anndita ɗum ɗo. Haray no woodi buy fewndo ɗo, tentini sonnaaɓe ɓen. Yo Allah on yaafo ɓe, fewna ɓe, jonnita ɓe no moƴƴiri. Waɗɗo complet moƴƴo o, o ƴetta photo on, o naɓa ka réseau, o lanndo jamaa on si tawi welii ɓe. Hein? Si tawi welii ɓe. Awa, a yiyay ɗo yimɓe guluuji no ina moodi o complet maa ɗo no laba, ɗum ɗo welii lan. Hein? Maana, ko wiyano yo surro kon, si tawno kaka tara wonno jinnude ɗon gasa ko ɓuri ɗuuɗude wo, ko ɓuri ɗuuɗude ɗo, heɓata yimɓe 100 yi'uɓe ɓanndu makko ɗum ka o surraaki. Kono noon ka internet ɗon, ko guluuji, guluuji woni yi'ude. Maandito ɗon kadi, wonaa mi spécialiste ka internet. Kala ko naati nder ton no mara, alaa yaltude. Ko naati nder ton wo alaa yaltude. Jooni noon, ɗum no waawi wonde duuɓi capanɗe. No waawi wonde duuɓi capanɗe. Yaltitoya kadi. Si tawi noon an bone hon ngun waɗɗaa, hay si a tuubiino, a gayni, kono haa jooni kun bone hon no yaltitude. Anndi haray no aanini. Haray no aanini moƴƴa. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Wa inna min al-mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayh. Fa yaqulu, ya fulan, amiltu al-barihata kadha wa kadha. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allahi anhu." Ko hadis on ko muttafaqun alayh. Jooni, Nulaaɗo maaki mofte maɓɓe ɗen fof, Allah on yaafoto ɓe, accana ɓe boneeji maɓɓe ɗen fof. Si wanaa ɓen feññinɓe boneeji ɗin, yaltini ɗi e kene, mantori ɗi. Ɓe inni no jeyaa e ɗum, nde neɗɗo waɗata bone hun jemma, Allah surra mo gooto yi'aali. Weeta bimbi, o yiida e aade makko, inna kaari, ɗa anndi ko ɗum waɗi hanki, hanki mi wanno huunde kaare, e huunde kaare, e huunde kaare. E Nulaaɗo maaki, Allah waalumo surrude, kanko non o weeti, o itti sutura mo Allah waɗannoo mo. On non on o accantaake. Bonnuɗo inni accanan hakke. Accanee lan, yaafanee lan, e bonnuɗo wi'i tewi, ɓee ɗo wonaa gootum. Jooni non bonnugol wi'a tewi on, ko innugol hino bone ko mi boni kon. Hollugol jamaa fof bone maa on. Ɗum ɗo, toroɗen, wallindiren. Gootum e piiji ɗiɗi. Si ɗa mari courage, hiɗa wakkili, hiɗa suusi, fermu compte Facebook few. Imo, ferma. Acca compte gooto pet fii ka humpondira e jamaa wano WhatsApp ni. Compte ji luttuɗi fof ferme. Heɓa courage. Hay fus wattaama. Hay fus wattaama. Fermu, anno e ndela hay fus wattaama, luttida on ɗon. A heɓaali on imaanu ɗon, degré ma on hewtaali ton. Awa, e ton, kala ko annduɗaa ɗum ɗo on no hersini, no hersini, etoɗaa ɗum ɗon on monte ka téléphone maaɗa, hara ɗum ɗo wonaali ka nder téléphone maaɗa ton few. Foti ko goɗɗo addan ma, foti ko société on tigi tigi, yani jeeyɓe Facebook ɓen addi, fii ya ndaaru si no wele, eto haa hara ɗum ɗon on wonaali ka nder téléphone maaɗa. Deuxième on. Troisième on, si tawii a waawaali yaltude few, a waawaali ittude few no nder ton, awa eto hara a ndaaraali. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Hifzul furuji on ko mabniyun ala ghaddil basar. Si a reeni, a ndaaraali ko ndaaretee kon fow, a waaway reenude hoore ma, reena farji ma on. Kono si a ndaari ko ndaaretee kon fow, ko kala han on tigi waawata reenude farji makko on. Haala kan wonaa ko lannata, ko torondirɗen, ko en eto réseaux sociaux ji ɗin ɓurɗi hulɓinaade ɗin yalten e majji. Ɓe waawata yaltude ɓen, yo ɓe eto programme ji bonɗi woni nder ton ɗin ɓe monta ɗi. Ɓe waawata yaltude, waawata montude ɓen, yo ɓe eto hara ɓe ndaaraali. Yo ɓe eto hara ɓe ndaaraali. Yo ɓe eto ɓe ndaara programme ji ɓurɗi moƴƴude ɗin. Yo Allah on nafir en e ngurndan men ɗan, waɗana en barki e golleeji men ɗin. O sorta en e ngii seytaane wi dolnu ngil fewni ngii fewndo ɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. En jarni musidɓe men ɓen ka yaasi to, en weltanike ɓe wallitagol no o darto ɗo hewtora no ɓuri yaajirde e jamaaji ɗin wonɓe ɓen ka yaasi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko mi wi kon ɗo, ko degré ji tati. Imma an sortoɗa few, ferma compte on. Mi wona waɗangol hoore am publicité, mi alaa Facebook. Hein? So ɗaɓɓitii lan Facebook haa janngo, on yiyataa lan. Mi alaa ton. Donc, alaa lan lorrude e fus. Faami? Donc, fermu. Kala ka ɓe inna albabu alladhi yati minhu rih sudda wastarih. Sa e jaangol, baafal ngal no udditi, henndu ɓuuɓundu no naatude, uddu baafal ngal. Hala na gasi, hein? Fermu baafal ngal ka henndu ɓuuɓundu woni naatude ɗon, jaangol ngal woni naatude ɗon, uddu baafal ngal. Fermu. A heɓaali on degré ɗon, on martaba ɗon, on limaano ɗon, on courage ɗon. Awa jooni programme ji bonɗi ɗin, supprimer ɗi, yani honno, nokku goo no woodi ɗon ka ɓe innata iya ignoru. Hein? Ignorer cette, ɗum ɗo, clica ɗon, photo on yahay. Si ko YouTube o woni, o yahay. Si ko ɗa, kala ko woni, ɓe, hara ɓe udditama laawol. Si no wela jokka, si welataama inna yo ɓe yaltin, ɓe yaltine, ɓe hawke. Publicité ji ɗin kadi hay si ɓe addi, ɓe inna jooni a ittu, Google ɓe inna amen itti, ɓe windante ɗum wondema amen itti, jooni eto no ittiraaɗi. Si tawi a waawaali ɗum ɗon, jooni eto an hara ndaaraali ɗi Allah yiɗa yarlaaki ɗin. Ɗiɗi ton etoɗa hara ndaaraali. Ɗo wawi waka tarawo ɗo jooni rewɓe buumi ɓe no woodi, rewɓe waɗɓe hijab no woodi, rewɓe sanci darni no woodi. Jooni an on hannde kadi a waawata innude a jooɗoto ka suudu a yaltata, a waawata wiide kadi rewɓe fof ɓe taaraaɓe fof yo hootu ka suudu. Donc ɓe fotton ko tarawo, hannde kadi haɗay ko gaddul basar on ko ɗum ɗo lanndaɗa. No, ay, WhatsApp on ko ɓuri kon, ko wona ɗon gollitireede fii honno wiyetee lan, communication. E ɗum ɗon haray no jaasi seeɗa, tele makka sécurité. Haray mo jaasi seeɗa, tele makka sécurité e ɗi Facebook on. Kono fof mum haray ko on tigi wattan hakkille tuma o gollitirta. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray on yaafoto, haray ko mi faalaa ɓeytude ɗo, haray koko ɓe maaki ɗo kon, yo Allah on dandu en boneeji mun ɗin, o arsika en nafooreeji ko heɓotoo kon e mun kon. Haray ɗi réseaux sociaux ji ko non woniri, hiɗi wondani en ellaaji moolanaaɗi. Jooni non wakkiloɗen, enen wo, ɓeynguure men nde wo, hara ko nafoore tun waaweten heɓude e muuɗum, ko ɗon waawaten heɓude nafoore ngurndan men ɗan. Wano oo ɗoo laawol kisal e misal, hiɗa waawi waɗde ka Facebook maaɗa, hara ko oo ɗoo laawol kisal tun marɗaa. Ɓayru oo ɗoo laawol kisal kañum, ko gila e darsuuji ɓee ɗoo, maa e darsuuji karamokooɓe luttuɓe, hara ko ɗum ɗon tun waawata heɓude an ka Facebook. Ɗum no waawi wonde kadi. Wano ka Telegram, hino waawi wonde hara ko ko moƴƴi tun heɓataa, hara piiji boneeji ko woni ton kon a waawataa heɓude. Haray ko ɗum noon tun mi faala anndintinde. Haray en weltanike ɓe, en jarniiɓe fota. Yo Allahu subhanahu wa taala moƴƴina en, o jaɓana en ko wonɗen e rewde mo ko, inchallah. Ɓeɗo ko, on nani ko ɓe lanndi kon fii nattugol téléphone son ɓeyngu mum on si tawi waddata ma si wadday. Min nayi gorko yo heɓu courage, o wakkilo, o suusa tefugol honno kanko ɓeyngu makko ɓe faamondira. Parce que si tawi o lannditoroyte, Allah ko ɗum wi'i kadi, "Ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran", ɗum non a wata ittude. Jooni haray si tawi téléphone on wonay sabu haa o heɓa goɗɗum ko lorrata mo, haray ɗa mari droit yahugol inna ɓe humpitata ka ko woni ka téléphone makko. Hiɗo waawi yaade ñaawoyon, hiɗo waawi yaade négocier on, hiɗo waawi waɗde piiji ɗin fof. Haqqe ma, ka woni "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa", haray ko "Lirrijali alayhinna daraja". Ko ɗum ɗon haray ɗa jonna on droit ɗon. Jooni noon, ko ɓurma moƴƴande a eto no newori an, hara on o na e hoore sonko, na e hoore piiro. Kono si tawi ɗa sikkiti ko boni no nder ton, o jaɓaali, on tuma ɗa waawi rewrude honno wiyetee lan laawol goo fii no laatora. Kala ko innete piraterie, ma janfa, ma hoɗo, haray honno wiyetee lan haanaaka gollitireede. Si goɗɗo ari, inni min ko Orange mi woni gollude, adduɗo sooda unité 5000, a heɓay honno wiyetee lan bonus mo 15 000. Si tawi wonaa ka téléphone ma ari, terto. Ko Orange woni waɗde kon fof, ɓe adday direct ka téléphone maaɗa, gollitira ɗon. Kala ko tawi ka tara woni feƴƴude, terto. Hadis o no laaɓi fof, "Da ma yaribuka ila ma la yaribuka." Hein? On faami? Ko ɗum, ɓeɗo ko lanndi yaltingol photo buumiiɗo ka Facebook si no dagi. Min ɗin question ji ɗon mi alaa wiino ko wiimi ko danger ko woni e nder mum kon. Ko honɗum addi buumiiɗo yaltin photo ka Facebook? Ko hombo yiyata mo? Hombo yiyata buumiiɗo? On est réaliste. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.